Suuratul Baladi, simoore nde ko noon nde wiyetee. Makka nde jippi, aayeeje ɗe ko 20. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, la uqsimu, mi woondirii, bi haadal baladi, ngoo ɗoo wuro Makka. Wa anta, no aan Muhammad noon, hillun, ka daktinɗo, bi haadal baladi, ngoo ɗoo wuro. Ey bi an yuhilla laka, a daktinanaama wuro ngo, fatuqaatila fiihi, aɗa haɓee heen, mi yamirii ma. Wa waalidin, Allah wi mi woondirii jinnaaɗo hono baaba Aadama. Wa maa walada, e kala ko o jogori jibinde, mi woondirii ɗum. Jawaabul qasami o. Laqad khalaqnal insaana. Allah wi, wallaahi, ɗee ɗoo goondooje pop, ko min tagi neɗɗanke fii kabadin, e tampere. Wallaahi, min tagi neɗɗo tan ko e tampere. Ko adii neɗɗo ne sippira fof, caggal nde jibina, ko taƴeede wuddu. Wuddu ndu haɓɓe. So ɓennii ɗoon, o sippiray muynugol. So o jooɗiima ñalawma kuurɗo o muynaani tan, o maayat. Caggal ɗuum, o sippiray puɗgol ñiiƴe. Jaggo ɗum ɗo. Ñiiƴe. So ɗoon ɓennii, o sippiray dillugol ɗemngal. So ɗoon ɓennii, o sippiray ento. Ento ɓuri muusde hay fiyeede. So ɗum ɓennii, o sippiray duhaade. O sippiray muusuuji. O sippiray sunnuuji. So ɗum ɓennii, o sippiray ceerno e jawlogol mum. O sippiray ceerno e neegol mum. O sippiray ceerno e siyaas mum. O sippiray ceerno e kulol mum. So ɗum ɓennii, o sippiray alhaali yiɗde resde. So ɗum ɓennii, e heñaade e resde. So ɗum ɓennii, o sippiray e dañde ɓesngu, e dañde ko liggontee, e dañde jawdi. So ɗum ɓennii, o sippiray e mahde galleeji, e mahde kuɓeeje. So ɗum ɓennii, nayowu ara, e koppi muusooji ngara e makko, koyɗe muusooje ngara e makko. Hankadi, ko ngannduɗaa a waawaa limtude ɗo, ko wayno kelu hoore en, ñiiƴe muusooje en, gite muusɗe en, gite gumɗe en, fof ngara e makko. So ɗum ɓennii kadi e sunnduuji ñamaale, bone ñamaale kadi ara e makko. O sippiray caɗeele jawdi. O sippiray caɗeele fittaandu, ko wayno fiyeede en, sokeede en. Kala ñalawma garɗo, won ko o sippirta. So ɗum ɓennii, maayde nana yeeso. O maaya. So maayi kadi haaɗaani ɗoon. O waɗee e qabri, leydi fawee dow makko, tuufeeje pawee dow makko, leɗɗe pawee dow makko, banndiiko en, ɓiɓɓe makko e miñiiko en ngoppa mo ɗoon njaha. O woppidee yeeweende. So ɗum ɓennii, maleykaaji ɗiɗi ngara e makko, Munkari e Nakiir. Ene naamndoo alhaali makko. Hol ko o jogii haa ngannda. So ɗum ɓennii, qabri ki ɓitta mo haa o ɗeɓa dajjitaade. Leydi ndi arta e makko, ɓitta mo haa porko porkoɗe nannga mo. So ɗum ɓennii, niɓɓere qabri kadi noon ɗoon, ko bone. So ɗum ɓennii, ummital, o daro yeeso Allah. O hasbe. So Allah ñaawanii mo moƴƴere, o faya aljanna, o foofto hankadi. So wonno woni, so tawi wonno alhaali way kadi, tampere jokko, o naata jeyngol. Ko nii dey neɗɗo tagira. Woni ko Allah wi, "Laqad khalaqnal insana fi kabadin." Wallahi, min tagi neɗɗo koye tampere. Kanko fof ko tampere, nguurndam makko mum ko tampere. Haa o maaya, so wonaa o naata aljanna, fooftere alaa. Binndol boɗewol, binndangol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. So a ñoƴƴii a gaynii, hankanti a naati, ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗa-ɗaa, njeeɓa ɗo mbelɗa-ɗaa, tawa aldaa hay caɗeele goote.